KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma acca non ɗon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe ayaw habride Piindi TV ko salminde mon e juurade mon kono kadi e weltanade mon e kala saaha en garti e émission mon gandal Thierno Mody Aidara tanum nelaɗo ceerno ganduɗo ko arata kaalo ko iwata kono ko ceerno soyne yiide e yette jabɓe hoto yewne on paami tigi émission comme d'habitude fof koye fijirde e jalede kono hade nden ko salminde hilfaɓe diine hilfaɓe aada to ɓe goni eno ɓe goniri ɓe calminama ɓe juurama en calmini Touba Tiwawon Ndiassane Layen Madina Baye kono en calmini kureji men kerenceji ɗi par ce que kamɓene ko hen ɓe jeeya kono en calmini kala to kilifa diine wawi wonde e nder Fouta ha e nder Ɓundu kono en calmini kadi kala jeebo oɗo émission woni gandal Thierno Mody Aidara tanum nelaɗo kono kadi kala mbaɗowo commentaire kala mbaɗowo partage fof min jii fof min nani fof min jaaɓi kono hade nden mi salmina Thiatou Walo hande kanko woni e caméra ji ɗi ɗum pari mi totta Thierno Mody Aidara tanum nelaɗo no kewmi wiide ni ceerno actualité ceerno buzz ceerno mo ganduɗa so actualité waɗi so waɗani hen yimɓeɓe so haalani hen yimɓeɓe beltotako waɗami totta ceerno mi wima ceerno assalamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullah Kalidou mi salminima mi juurimama mi salmini jallaba ma yooɗi eyyi machallah hande kadi koye jallaba jaltuɗa no yooɗi trop kalis ala ceerno non jallaba o machallah voilà kalis ma ɓorɗi jallabaji ceerno jallaba e temedde jeegom a heɓat jallaba ala o jallaba kali wona jallaba temedde jeegom e kono ceerno aɗa nden ko jasniruji wonno hande aɗa bakka ga aɗa waɗo jogo ga iPhone uji ala wona Kalidou wona ñande fof baba wari gaari saha baba wara guerto ka saha bon baba addoya yaboy fo wona en calmini kala ndaro Piindi TV en calmini ɓiɓɓe fulɓe wonɓe nder leydi wonɓe caggal leydi en calmini ceerno men sehil men Sérif Matar Ba en calminimo no feewi en calmini Madina Gounass naɓe aussi kamɓe fof nanɗona comme no wirini en calmini ceerno men guiɗo men ceerno Sérif Mouhtar Ba ibnu ceerno Amadou Tidiane Ba ibnu ceerno Alaji Mamadou Seydou gaari mawni ndi en calmini kadi ɓe ceerno Sérif wondi toon ɓe wondi France ɓe fof wona saaha fo totta men goto kalɗen mo nden ɗo jiɗɗo Piindi TV kono ceerno ha joni ɓerde ɗe belani sa nani mbimi ɓerde ɗe belani wonko ganduɗa oɗo émission jewtu tan aɗa haalanno hen aɗa wajatuno hen hande kadi goɗɗum kadi ko way noon watti woni accident bannoɗo ñennen ton e 6 kilo oɗo émission men jewtude par ce que feccere émission o foof koye accident he kalano ɗen hande kadi en jottima kadi accident goɗɗo kadi waɗi heccanki to to ganduɗa woni lawol Louga ha ko wiyete 22 mois dañi hen woni yimɓe nogas e ɗiɗo cankima hen ceerno manam dal saji oɗo semaine manam caɓanɗe jeegom yimɓe cankima accident ceerno ko woni dal Kalidou sankiɓe yo Allah yurmoya fo ay hande enen kala ɓiɗɗo sénégalais no foti darade ƴewtino ɗum ɗo ko woni y a quelque chose de won ay Kalidou so hunde waɗi tan même pas une semaine capanɗe jeegom personne maayi hay guerre te ceerno fittano wotoru tan mayde accident koko hunde mawde mbimi ɗum ɗo histoire guerre ɗum ala hen même pas une semaine 60 personnes maayi 60 mort temin Kalidou ko ɓuuri kam muus mort accident battidiɗo Kalidou Ndiaga Ndiaye mimi Ndiaga Ndiaye rentotono ko saren babba Kalidou normalement Ndiaga Ndiaye foti hadde ko mairie Colobane kalden gon Kalidou mairie port Colobane foti accude voyage Ndiaga Ndiaye fota wadde voyage Kalidou ɗum woni Ndiaga Ndiaye ɗum woni 7 place foti ko ittede pourtant gouvernement wino ittat ɗo 7 place Kalidou 7 place koko ɓooyi ay otoji biyeteɗi auto fabour ay ɗin ɗon en 7 place ndendi moteur
kaliru hirande ambi defete ko jamma way ko nyaloma fewde te ceerno kadi est ce que état o fotani surtout de jagi jaaji e cette place uji kanko o sorta dum quoi o totte ben kalis ben ƴeewoya auto ji goddi joni état o jetta din don nawa dum wara dum auto bagage wala auto goddum kalid hay so sotti dum maayi yilibe njaga njaay ngadi min manda be ndemat njaga njaay ay di auto ji njaga njaay super kalid yow super joni hay sa yabi fere ayat no logga fere on no logga te magal wala gamu so yonti super yahatti wawon te kalid ko état o jetti ko yobe ballo hen état o mesure aji yo ballo hen état o ndax yimbe mayobe bingel état ala hen be jolta hen badira mabbe ngala hen ko enen jolata hen kon so état jetti go décision ballondirene mabbe buri seferebe no mbiya no mbaɗa ɗo greffage bolle puyde en nangal tan no ɓeyda pasuji ɓe mbi ɓe ɓeydat pasuji te kadi ɓe mbawa ittude Versailles ɓe itta kadi porte bagage ɓe mbawa konne kamɓe yimɓe no maayi no welim kamɓe ko wiyete ko tan kamɓe l'argent no ɓe dañiri ɗum fof c'est bon te so état ƴettani mesure ɓe mbiya état haalani mbiya état haalani état no yeeɓi état nangam sangam état ƴetti mesure mbiyanoɗo mbaɗa grève no yurmini kala mbaɗɗo grève yo lappe kaso kali ɗum woni gon gare kalden gon kali yonti état ono manam daro ko mintere be jalta e leydi ndi wana dum binom yo mat sévère kali ay sénégalais sa wadani sévère do makko a dañta ko jidda ko sénégalais anda haal anda maslaha kali samet criminel lu tangon ton a medinan ton wor nibbe madat ton ko karosuji a fiete ha mbayani tapalap adilata hala so heewi tan ko bowol gonda ay hande état so jetti mesure aji badi sévère chauffeur baddo do grève sa nangama lappeda ha mbayani tigere wala pieda e kaso te kadi cette place e jaga njaay wasa duutude jamñaaji so ari ha jamñaaji gendarme mun ando wimo he jipin kilene o jibi mo hubbu anda men sam wonno état jaga njaay cette place ndogata e péage o mi detta mesure ajam ko fourrière madame mam kari vraiment wala batte dum auto bagage hay auto bagage watta dum ndax hande sénégalais sa wadi dum auto bagage jango e jam nanna feccere bagage heddi ko lomtina yimbe Allah yaali go fourrière madame dum état o daro adda auto ji kesi comme non mo way addu auto ji kesi o ye kala jogi do jaga njaay e cette place nganda kayitaaji woni hen to ko inema ngara min totuma auto kes totta min on do ko heddi waado yobiro dum seede dum sa haali santazo dum be caloto kali sénégal naaju metti fewdu kali sénégalais metti fewnande kelle men ngamata ko yobe ngoppu manam yok konni kaliru kanko intérêt makko tan bendi dum personnel o quoi an intérêt ma tan bendima an sa welam yo yimbe may so welam yimbe nangam sangam kërëb an porte bagage ité Versailles ité non bisuji garduno dum ko gon ala bis gardudo e porte bagage wala Versailles ala bis garda e Versailles te kala arme halama est ga dandi 16 uji distance uji be ngusu dum be logga en place god ben logga en 16 uji godi te sa yino Versailles ko pour Versailles wasa wadde pour so catastrophe wadi sa yalti dañata ndewda vite fait dañata ndewda affaire aji wada écart way joni enen juurbe be bom sa jole minicar ay koyde ma de do coppi ma fawdo wallahi gonga ton so to tallima hade hay dar hewdana koyde ma kam boni njol baado nem kam certe koy kambe intérêt ji mabbe personnel yimenen maya kaliru yimenen bada blessé onon odon biyo beeda pass elle maybe ngala koreji wala on goja ka maybe ko cikuda ma ha do accident misikande ko laabi kala mi kali misikande kero de ceru mo waali no monde misik adam min kali ñan foko kala mi ko jikoji ay di jikoji do e sanzani paren parce que jo awona ci bis Thierno jiya jeune mo ganda kiris koros do fo écouteuriel mangal e dane jogo vala wada jogo ni whatsapp mum Thierno sahan jiya chauffeur no jetti auto no faye tele min kam cikam chauffeur ko biara an bamma wi anje tele o kalno wela wada tele o ni e lengoroni sa haali mbima da nga bëri wax wala jettuma a fami ay joni chauffeur bom joni be kewi fawde bilanga njeme dum do so mbirti mi auto mbicc mi dina rewane wala njiya chauffeur dogna ha tampa jetta judde loggani wala ni yaltina numéro war ni jeewo ni yaltina numéro a wawa wadde droite elle jolno baadi ay kalir
Kalid yo Allah rokku men président baddo sévère président jawdo nawde nedo kaso walla makki kam non min ko dum ñaagi mi Allah makki wadan sévère da hande sénégalais ji ko madani ko fof manquement de sévère te kala uddado so yimbe kaali setan uddinma yobe nja yobe nja ala pro ko yeso fay wallahi haali go ko yeso fay wallahi haali go nan do na Thierno yo Allah yurmobe ya fobe dala ñaawren kadi yo Allah hanno dum do Thierno en jaltat bangi accident o natane ko wiete bangal diine sen mbi bangal diine mayan kal ko addi fof on ziar Oumariyen on ziar Thierno Mountaga Tall badno toto Louga e garogol Thierno Bassirou en Thierno Madane en ari ziaro hay mawdo lendi ari ton duwama ñaagama holko mbiyata e ziar galle Thierno Mountaga Tall eyi Khalid alhamdulillahi rabbil alamin dum ko yettere Allah wallahi ndeysa nde Khalid Omar Foutiyou Tall ala ko wadani diine l'islam nda hande drapeau makko ko liggido haw nyibi drapeau makko to Thierno jaafuda ka anda he ziyaare Thierno Mountaga aran Thierno Mountaga ko do wirnono e genale betuwa wirnama do duubi no gasi jeetati o ubbita o nawta Louga o nawta to tende ubbitende malikan makko ko tas goto woni lekki gonnode hedde to wirnado dadol lekki ngi hay gakkude hay dara gakkani kaludi ay neddo mawdo ko neddo mawtan won ganda ko wiyete ko cen sikuda an sa wodono mo ni ma exemple quoi sa ubonno mo duubi no gasi jeetati hay giya tawta ay kalud Allah rokkirat wallahi ndeysa kalud Allah rokkirat 28 ans upoda ay min saha fodum kalen ay an wi min Allah rokkani mi way hodu Allah rokkirta Allah rokkirat bawdo jettudo firawna o kefer wi bonata non wada e verde ne wada e verde saka yimbe men mawbe Khalid so wiyama be ko be ubbitabe hay dara iwane ma bi yeddinaki te be mbi adan sino ko famille ma tan bismuma ubbitma ubboyma be ko wadma maslaha kono nde ubbitande wonbe tiwanu nganda ko tawabe hono mam Abdou Aziz Al Amin be mbi hay to Louga on wadi moy ngas on settimo dum Khalid hilifebe diine wonbe dobe yo yimbe wadbe respecté Khalid ben ko be liggenibe Allah ben ko ben dañi ko wana doygo rokkibe dum ko ben dañi ko wana whatsapp rokkibe dum kalden gong e calmi Thierno Cheikh Thierno Cheikh e njino makki kaydi wari ko yodi yehi to machallah a fami ko dum non Sénégal sol Khalid enen ken wuro diini yankobe ko duwa ko kat ton yo Allah jaabo yo be nduwono yimbe di accident wuji usso wallahi te eden jidi yide Thierno Bassirou non Louga eden not appel a wari no do dum do kono waaji o wi nawatama yobe naweto min arandi Khalid ko wiyete ko bour ayul dagia ay duubi no fen jodden do eden biya en jidi yide Thierno Tidiane so nan Serif Matar en jiita Serif Matar walli men han jiiden wallahi ndeysa te ala tan dewani a fami non kedi jididen yide Thierno Bassirou Tall Louga ay enen Khalid kala kilifa diine kala to way wonde en jiddum yide ay abbe gondo Dakar o Thierno eden jiddum yide dum non kam on do ojas kam an totta mi dum jaha wana non kono Thierno en jaltata diine ha joni kadi eden bada préparer ziar bado to Fass Gounass ziar bado mawr bado ton eden calminen sehin men Thierno Eybou Ba hande dal ko diine naden kadi ziar Fass Gounass le 29 janvier wona inchallah en jehino Fass Gounass ndesan ko wuro diine yidbe Piindi TV no wuro andube aussi kedi Khalid wallahi ndesan sa nate wuro ngo andal Ganndal nene ngo wuro kono ziar mabbe minde kam jaho Fass Gounass Thierno ken yaho kam nawro inchallah a fami en calmini Thierno Eybou Ba e jom surumu machallah sohna Kubra nando na Thierno kadi uddital juma bob le 3 février woto yejite juma bob do le 3 février adno fof nan paroduma e garagol Thierno Amadou Tidiane Ba Madina Gounass kadi dum kadi ko programme mawdo Thierno ma yaade Khalid ay won question uji ganda Khalid woppam no wadde poser question on sait jamais nda dum non sada berdam no ay do hubode mo mi jetto wiye Thierno mon no bonnede wana ko wayni uddital juma bob Thierno Tidiane wona do wiye ta Thierno modi maya dum kay wana information kam jaho wala enen Piindi fof eden der enen Piindi na fof ken yaho on don uddital juma hay goto hoto lutu wallahi ko yo yimbe fo ngar wallahi ko pour jabaade do waw Thierno men Serif Matar to no weli wayo artu no ara Susa non
hande ko diina tan nannoɗen seeɗa par ce que ko hen jeeya kala ko duwa yo Allah jaabo Allah mawnina kadi galle o Piindi TV Allah mawnina kala julɗo to wawi won ceerno jalten diina o seeɗa naten ko wiyete banggal kayitaji ceerno est ce que aɗa andi leydi ndi ɓe cuusmi ɗum haalde wonɓe ganduɗa kamɓe ko wiyete banggue kayitaji haydara koɓe gandi hen haydara koɓe lijjiɗe hen a jogoto ɓiima taw ala extrait walla ndesa taw ala certificat de mariage mbaɗo no yiyam walla pota lijjitoyde kayitaji kayit mo ganduɗa carte d'identité ma mbiya ah jarani jaaha ha tolnoɗa to ganduɗa soit que ɓinguel ma foti wadde examen wima ala kayitaji jangde ɓiima bon ko mbiyata ɓe ganduɗa koɓe yeeɓiɓe ko banggue fate banggal kayitaji eyyi ay kalib koye jamanu waylo waylo gonɗen neɗɗo jamanu sono change a waɗa feere change a jaaɗa e jamanu jamanu to tolni kalib mbo ala kayit kaari sa renaki boom sa ma ya wirnetaki ala ceerno kayit wona sere neɗɗo kalib nda hande sa ma e hôpital mo hôpital o waɗante kayit juma o totte kayit o par ce que mi nani min ne nenam sankinde hay guenare ne jaaɓi pour asoyde ɓe mbi to certificat de certificat de décès eyyi kono aɗan kayit wona sere nen hay mayɗo dañat kayit hay mayɗo wadde sako guurɗo pour sako guurɗo kalid yimɓe yoɓe goppu yeeɓade surtout koreji am fulɓe ɓe eyyi hammodel courte koye babam kay gaɗo toon ndam min kalid min fewnani hooram kayitaji tina ɗum hande min fewnani hooram kayitaji pourtant hay min fewnani hooram min babam fewnani kam kayitaji e ko tawi ɗum ba ceerno pullo horsini tan ko nagge mbaalo banggue kayitaji en ɓe jarani hen te kalid toon jamanu tolni joni certificat de mariage neɗɗo fof no foti ɗum dañde kalid ɓinguel ma jibine a waɗna ɗum extrait ɗum noon risque uji ɓuran ɗum yew ɓuran ɗum mawnude par ce que min nani so joom suudu ma jibini no waɗi temps goto tan mo mbawɗa yaade keeɓa extrait rapidement kono so yewti pour keɓanamo extrait de naissance woni kayit judɗo o ko probléme wonata so waɗi 6 mois en pour nañan ɗum noon sattat joom suudu ma so jibini no binno totte kayit goto dispensaire kayit on ɗon ndendinta e kayitaji makko e kayitaji ma jaaha so cukalel ngel innama ha paara jaaha pewna kayit wa enen eɗen jeeɓe ɗum ɗon kalir surtout wonɓe caggal leydi ɓe kadi so joom suudu ma dañiɗo bébé toppito kayitaji sukaɓeɓe nda on sait jamais hande aɗa wawi yaade ha liggey ma an mbaɗa retraite eyyi walla sah an debbo mo desɗa ga o to ummi ko e nder dowri ndi tawa ala carte d'identité goppira noon ya ha jamanu aɗa jiiɗamo nawde caggal leydi walla jiiɗamo fewnade walla ɓe mbiya hande état no rokkira hunde jiiɗa debbo ma heeɓa hen tawa heɓata te aussi kadi ɗum noon watte poussé aɗa waɗa falsifié kayitaji janani ɗum moƴƴani sukaɓe yoɓe jiilene kayitaji kalid wonko ganduɗa wona faara téléphone wona faara joni neɗɗo fof no foti jogade téléphone ko priorité ay kalidu papier ko noon woniri priorité e gurdam neɗɗo mi nani hitande nana ara ɗo hay nayyi dañat kayitaji hay nayyi ndew kalid mi yi waaju goto ndesan joom suudu makko waɗi formation ha watti liggade hôpital ambi waajo ambi joom suudu o ya addo e kayitaji ma kayitaji papier ji ma mariage aɗa sofro joom suudu ma joom galle ma no sofro ɓinguel ma no sofro way ɓe ngala certificat de mariage te elle kadi certificat mariage son kumanama e jama he aɗa foti namnade e jama o ɓe tottuma kayit goto kayit sabu totti won kayit jaaha mairie ɓe pewnana mon certificat de mariage saha yimɓe sa haali a mbiyata ala droit rete an jeeyi ɗemgal ma sa jooɗoyima mairie an haalat c'est le pays laïque pays l'islam gonɗen jiiɗani e pays tubakoɓe pays tubakoɓe kamɓe certificat de mariage mabɓe elle ko neɗɗo goto way ɗo sa jooɗima mairie a namnete rewɓe no foti ndesata eyyi taw sa wela mbiya min goto ndesat sa wela mbiya nayo te ceerno ko ɓuuri hen welde jaafoɗa wona taƴƴam hande sa dañi certificat de mariage debbo o ɓuuri hen fodde softude aɗan ko tahi aɗan joni aɗan nana ɓe mbiya kaari o wadde joom galle o kono joom galle makko jaɓani woppidde dande jaɓani seedede aɗan joni ni heewi rewɓe ganduɗa nanɗo kono jaɓani seedede kono hande sinno dewgal ngal ni daño certificat de mariage so yeehi e lawol tribunal ittat dewgal ngal ko yaawi kay kono so ala certificat de mariage kanko debbo so yeehi lawol wiyat ala ko mbawam hen par ce que on ngala kayit kamɓe kay sa yettima tan aɗani lawol kalib police no waɗi sévère walla tribunal sa yettima koɓe ittoma namnade jeehi gadde papier ji mon kamɓe ɓe jiiɗa boom affaire intervention on papier de mariage o gadde papier de mariage mon
sa wi mi ala mbima jeehe ala ko min mbawi ala ko min mbawi joni anden keddoɗa aɗa lepto gorko serata hay goto wawi ittude gorko seratama so welama noon resoya goto wopma an aɗa waɗa souffrir aɗa wonde goto kala ɗo kala desaɗo yo yiilo papier de mariage wonde kay rewɓeɓe poti hen ɓurde softude kali ɓinguel ma so jibinani mi yilno ɗum kayitaji kali ndeysan hewɓe leptima sukaɓe hewɓe jangde mumen boni walla ɗum noon fof ko faux kayitaji kali normalement kali chaque 3 mois aɗa wawi aɗa foti yaade mbaɗa extrait kese pewna ɓiye extrait kese min suudam ko woni hen ko extrait ji sukabam sono huɓɓe tan o hande gasata non c'est important billahi ceerno sukaɓe te kadi mairie ɗi yoɓe kew koɓe mbaɗata ko wiyete manna agence foraine manda woni ñalawma mo ganduɗa ko rokkirde kayitaji nda hande sénégal ɗo sa ƴettiɗo yimɓe nogas joyoɓe fof ngala kayitaji wallahi haali gom ceerno sa ƴettiɗo 20 personnes 15 ɗi tan jogui kayitaji 5 ɗi fof ngala kayitaji yo yimɓe kalit ayi jamanu change kalit joni ko jamanu kayitaji hadema andu jamanu change teero so tikke naata sa weddima tikke o yaltata ay tikke ay kayit nanɗoma o on kayit yaltintuma waɗa ko jamanu kadi pinal ko jamanu pinal jamanu paamal yimɓe yoɓe pin yoɓe paam kaaliɗo ay ɗi kala ko jiɗɗa e aduna nene ɗi téléphone aji ay min saaha mbaɗa waɗa contrôle mbiya téléphone aji bonni kala jiɗɗo bonde fof bona téléphone bonnani hay goto wadde ana jaɓani wiyoɓe ɓiɓɓe mumen jangata français non min mi jaɓani ɗum noon kaali toon jamanu tolni min de ɓinguelam janggat français kay kaali jangga français kaali ayi wonko gandanta koye aduna jeeya koye civilisation jeeya aduna namni ɗum pinal e paamal kaalido ay aduna o joni ɗon tolni tan ganda sa finani a famani pour mbaɗa réussir bom weeɓa ala watta réussir par ce que technologie joni jogui aduna e par ce que joni an babiraɗo téléphone ma hande ko heewi ɓinguel ma yaltintunma ɗum anda te pourtant guilaɗo jogo téléphone ɓinguel ma guel jibinaka ayi hande kala ko cohluɗa yaltinde e téléphone a nodda ɓiyewo yaltinma kono toon aduna o tolni haali gonga de yoɓe goppu sukaɓeɓe jangga ɓe coɓa jangga diine mabɓe aussi kadi ñande fof aɗa siftorana ɗum valeur uji makko way ay kaali jogoto bonno bonata mbabba ko mbabbata ɗum woni ko bammalo wiyata ko touba ko funtinomi funti ɓamti leydi mum min nana hande mi funta mo mi dañi ko ɓamti leydi am ha mbaɗa hutoro gueɗe makko gasi gueɗe makko ɗe noon no waɗi ko bondat no waɗi ko fewndat joni ana ƴettata ko moƴƴi hen ko moƴƴi ko hutoroɗa mi hutoro ko boni kon woppa mi memata non vraiment an ceerno wona neɗɗo ɗo yimɓeɓe kaala tan kono ceerno sérif mouhtar ni no andi an a wona neɗɗo ɗo mataw la ilaha illallah kalir min kam philosophe no ara e goto hannda ko gonɗa a wona neɗɗo ɗo ceerno ɗum kam ɗum woni koɓe ganda tan yoɓe pat seet tan mi sowata hollirde hooram yo pat seet nen lelɗo en calminimo no ndesan nen lelɗo si eɗen duwanom kadi yo Allah waɗanmo jaam e ɓandu yo Allah rokkumo cellal ndesan neɗɗo moƴƴo kalit neɗɗo moƴƴo min nde saaha ndesan mbaɗa hertabom hay haaldude e makko vocal uji saabu moƴƴere makko yo Allah waɗe makko cellal no fewi nanɗona ceerno mboɗa andi kono hedde mintaji ko natti hewde kono mi adda tan oɗo question mo ganduɗa ɗum woni message uji tati mboɗa nelde e ɗum neɗɗo goto wi wonko yiiɗi andude e ma mi anndana ɗum ko sohli en o haalani inde makko o haalani yettode makko o wi omo yiiɗi andude inde ma omo yiiɗi andude yettode ma omo yiiɗi andude to jeeyaɗa omo yiiɗi andude no foti sukaɓe joguiɗa omo yiiɗi andude an ceerno Mody no foti rewɓe joguiɗa omo yiiɗi andude an hol hitande kadi jibinaɗa e heure mo jibinaɗa e date mo jibinaɗa o wi kalna kam mi waɗanmo ɗum message mi nelal noon timmat ɗum question sukuña kaali o mari ko sukuñ mate ko sukuñ ay ceerno ɗum watake télé mimi mate ko namni kam kono haale télé namnoɗa neɗɗo namnoɗa sukaɓe makko namnoɗa heure mo jibina heure mo sukaɓe makko jibina o mari ko sukuña kaali ceerno oto bonno hunde anda mbeɗa ko jiɗɗomo wadde riya walla kalis yiide kam wadde riya kay yo namno min tan indam jarani bom hay duuɓam yo namno indam tan mi haalnamo indam wonde carte d'identité maɗo aña jumde kalit ay armi haalanma noon kalit ɗi question uji fof mbaɗa andi mbaɗowo ɗum wona ñande hen o joɗima ɗo duyunima kam accident ɗi fof ko feere makko min kalit min ala ko fétiche waweyam ko laaɓi kalami joni ga cikkude ka jogoro waɗe sacrifice ɗum fof ko sacrifice duuɓi ma ne heure mo jibineɗa naggam tan kalit ɓandam no ko haalirot hay jahatu min ɓuuri ɗum haade ceerno anda won nawtoon haala ka anda o ko woni hunde mumima kalit ko woni ko caggalam
Kalid ko woni ko caggalam Kalidu ngemmu sa nino ngemmuɓe kamɓe ceerno pourtant ene wawi taw ko jammo ƴettiri ɗum ay oɗo so nani bo mbaɗa waɗa émission mbaɗa mi salmini Sérif Matar tan o foti ko yeynude jaam o fota fewjude yam affaire bone kono ceerno billahi ene wawi taw ko kalis o yinma neltude walla wonko o yiitanma Kalid o nuldani kalis o yiɗi mo bonni aduna o Kalid min o wawa bonnude aduna par ce que sa yi e ceerno souvent hay sippiroɓe ɓe jiiɗat andude moɓe cippirto inde mum yettode inde yummum duuɓi mum ko peesat sukaɓe mum ɗum kam sa andi ɗum e neɗɗo kala ko jiɗɗa ɗum waɗa o sam dañi rewɓe jeegom ko wondimo hen sam dañi debbo goto ko wondimo hen ko jibin mi meeɗi jibinde ha waddani kam sac ma rowi kam da in han kaali kono ko wondimo e sukabam wallahi haali ko aɗan ɗum ko question ngaji jinni ala ceerno wara naw toon ha non ay kaali question ngaji mbaɗni hoto addat ɗum an aɗa andi kam min kam kala memɗo kam fof mi jaboto wona no wino kadi question garɗo yodnan way wona question vampire kam mi natani hen anani andinmo noon kam jiɗɗo bindanama meta mbiyama Thierno Mody wi ɓandu hay jahatu kanko ɓuuri haadde so andino ko woni caggalam mo renon ceerno an haali ɓandu haandu ceerno on yimɓe ɓe ganduɗa kamɓe koɓe vraiment o question laawi ceerno noon ceerno won yimɓe ɓe ganduɗa koɓe jibinaɓe tan ɓalli maɓe metti kamɓe manam a wawa ƴewonde ɓe liggey haɓe daña ɓe ndenta jawɗi manam ɓandu ndu ko metti tan ceerno ɗum ko waɗa ɗum ko jibinanede walla ko holɗum ceerno kaali ayi ɓandu mettun e ɓandu welndu Allah waɗa ɗum tan ay saaha woni yimɓe ɓe gandanɗa arsukaji maɓɓe kaali neɗɗo kadi hoto heppo arsuka ma eyyi a haali goo noon neɗɗo hoto heppo arsuka ma way woni yimɓe ganduɗa joni jiirat finde hande daña liggey hande gona milliardaire hande ɗum c'est impossible ɗum wawa wonde ɓe ganduɗa affaire ceernagal tan lotade tan affaire ceernagal lotade tan naggam sangam ɗo kaali mi loto an loto min noon ceerno cikan min affaire lotade ɗin noon a yaha la ilaha illallah anda min ɗum tawi ballake son sippire somo jurto tan hakkilam arate hooram wallahi min a ceerno waɗa ɗo gumani Allah jaafoɗa e haala ka noon eyyi kaali ay hande Allah guila jippini yimɓe koko jippini ko renata yimɓe a gumat mbaɗa mbasa gumde mbasa wadde kali duwaw ko ɗo tawa ɗo woppete eyyi mais pas lotade kay habbude ɗum wona duwaw ɗum wona duwaw aɗa habba talki holo min a yiyan no joɗirto a yiyan ɗo no a yiyan talkam ni mbaɗa hol gra sérigne to Dakar kali sowona ɗum wawini nene leydi sukuñaɓe wawini nene leydi a faami saaha kali a yiyan neɗɗo mo ganduɗa an a waɗani ɗum a wiyan ɗum ummo pour bonnandema ummo tan pour bonnude aduna ma wallahi haali ko no wonma tendre pesuji gandanɗa an no lemma o bonnude aduna ma tan yiiɗi c'est que won ko joguiɗa ɓena ummanta ko haali ko min wattama ko boni way ɓannam kam min billahi ceerno min cikkanno affaire lotade en habbude en ana ala hen joni meeɗa yaade lakar kaali te armi haalama kaali so Allah lottako maygol ñakkugol fayde mayta mayta mayde normal non a mayta mayde normal ay mayde kolo ko wiyeto ko mayde aɗa andi attaye kolo no woni kaali addu nogas o addu busap hapo en attaye maydeji banno no wodi ɗum nanta kaar wiye kam kay ko pirkiɗi to no heeli ay kam kay ko lelno tan jungo ngo heeli non ala kam kay ɗum wawa ɗum wala jeemedere yimɓe gono ɗo haare wedde yanayma kaaliɗo ay neɗɗo sa ummaka e hoorema miñam goto nengal estaɗo yano bidon nde heeli hoore nde ha hoore nde ñoota mbimomi an caggal a ñawdaki jooɗo waɗata aɗa yo yimɓe ñawdo gorko ñawdoto kaali gorko a ñawdoto kaali sénégal tolni ɗon ceerto walo wi taw kasi la ilaha illallah kaali yo Allah heeɗan men e mayde ñakkude fayda sa ñawdaki hen paaɗa wona gumani wona an mbiɗa gumani ala joni kay wallam ceerno mi loote anda seigne fallu wi gorko sa maayi nadere ma talkuru tawaka hen ka bartiɗo an wari hoorema o haali gogo Fallou Mbacké non ɗum wonno émission ma Ganndal Thierno Mody Aidara taɗum nelaɗo caatu walo wonno e caméra he ceerno men Thierno Mody Aidara taɗum nelaɗo ceerno ko uddirta wiyanam boyo o wawayam haydara nan ɗon wiyanam boyo min o wawayam haydara kaali joni wadde jaɗamouro haalnamo indema yettode ma e duuɓi ma haalanmo indema yettodam min ko weñ mbimi weñ a tere prochainement ɗo e Piindi ko kaña wawa e karo
walla ko kaña wawa e vert en ɗum ko fijirde tan fijir fitis no fijire en calmini alifar khalife général kullu monteur keddo yo ciato walo jaajif en jeehi min cahandiri nani KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange ngañaari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde e nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya hoorema njeya jawdima mbemna gurdamma